Ceerno Oumar ko adi fof min calminima min juurima sikkala to gummiɗa to no woɗɗi kono leñol ngol ne jaranima saabu gummiɗa ko état e henne kadi e konngol belɗi gonɗi hen ko yiɗɗon weltare nde ene mawni am no fewi kono la budde ko joni puɗɗiɗen ko arata ko ene ma en jeeyi ɗum yeeso so Allah jaaɓi kadi mbimi koye kom ma waɗ hen golle baɗɗe fayida e dañani arde ɓe so Allah jaaɓi en mami kollir ɗumen ha mbiya ɗum jigiri e ballal mbimi koye kom e ballal musidɗam sehilam kadi Ibrahima Sarr mo fulago koye kom ko minen foti gardi ɗo hen waɗa hen golle baɗɗe fayida so Allah jaaɓi gam hollidde leñol ngol ko funtinari en hollude e ɗeɗa baɗɗe Allah jarama ɗum noon a jarama seydi Ba ha haalane lawol haalane goto ne garta so ɗo yeeso min jokkodiri kadi ko ɓeyɗen kadi namde seeɗa e kadi yidde faminde bandiraɓe ɓe holko kewɗoyte nder ñalɗe pinal centenaire o hayo ɗum noon seydi Ba a jarama yo Allah yo moƴƴe Sambi Sow ko adi fof ko oɗo musidɗo ko Aboubacry Diagne wiyete ko almudel Pulaar o ɓuuri lellirde noon sikki ala so tawi Allah rokki en fartangue gam hawriɗo e ɗiɗo ñalɗe pinal alay saago so tawi min ji gendiyanke baaɗeni kadi ɗowannoɗo yewtere e nder radio Koundou yewtere wonde fayida alay saago so tawi min kawre maɗo min namdoma seeɗa holno no jiiɗa ñalɗe pinal centenaire o ha yo ko adi fof ko salminde fulɓe kuuɓal kadi oɗo mi anda so mboɗo siftoro mbete mi yiɗi jalɓi ñalgu mbe welam poɗɗo e hono oɗo kono oɗo kam koye ñalɗi ɓurɗi weldemi e nder gurdamam ko fuɗɗimi yiide e dental fulɓe hono ngoɗo a yawa ɗum e gueɗe mbaɗini hen ɗum ɗo no hollira tan no wiye fulɓe ndendata kono so Allah jaaɓi ɗum ɗo ina hollira ko dental fulɓe feewi yeeso eɗen ñaagui Allah joom baɗe bawɗe nde wallat en hokka en sembe hattan e sembina en nde mbawen yettinde nde ɗo fandade rendinde ha ɗo kiiɓal tawa ala ga Samba Dia ala ga Demba Dia ok e dabɓo nafowo woni hewɓe jalkidoɓe Pulaar speaking wiyoɓe ko fedde maaɓe ko fedde nde ganduɗa nde ɗo ala nafoore an hande Sambi Sow hol yiyandema e haaluji ɗo yimɓe kala ɗi eyyi aɗa andi kala ko moƴƴi wasata bonnide kala kadi ko woodi watta banggue bonɗo e moƴƴo kono Pulaar speaking kam kaɗɗilɗo foof ne andi kam nde fedde nde wona fedde jasde ko adi fof enen fulɓe eɗen gandi ene jeeya aada men jokkere en ɗam fudde fedde nde tan aslim ko jokkere en ɗam ɗum kam jeeya hersinaki jasnaki kadi so tawi fedde wawi wadde hono ɗeɗo ɗiɗo ñalɗi payodin wiyetake ko fedde mayɓe tan gati nde nafi ko wona maayi nde jangguini Pulako nde teddini fulɓe nde rendini fulɓe teppol gotol ɗum noon nden fedde wiyata ko fedde jasɓe walla ko fedde mayɓe a jarama ok ɗum noon seydi Sow a jarama yo Allah yoɓ moƴƴere a jarama mbaɗi oɗo musidɗo ko ceerno men Ibrahima Sarr hay mo nanani mbarodi nani dille mum kanko woni gendiyanke mawɗo perɗe laabi woni kanko jeeyi ono Pulago Poykom
sikka ala so tawi yimɓe hewɓe dañi annodirde e gueɗe kewɗe e nder plastique ha pular ndeke noon ko ceerno Ibrahima Sarr ko golle mum kaldatako kono ceerno Ibrahima Sarr oɗo ko musidɗo ma Aboubacry Diagne ɓurɗo lolliri almudel pular ɗo e nder Cincinnati o ha yo caggal welanme mamen mawɗo nomin nandi a naati ɗo e leydi ndi yimɓeɓe foof mbiya ka hayyo gendi yankinade ɗo de leydi ndi ceerno Ibrahima Sarr holɗo jiɗɗa ñande final plastique ɗo e nder leydi dowlaji dentuɗa ndi mbiɗo yetta taw ceerno mo meeɗani yiide enen fof ken almuɓe tan kadi plastique inde mum reno caggal inde mum yeehi ɗo koyɗe mum jettaki e jettoran mawɗo faade mabɓe nde wonno ko kamɓe goni sababu arde mi ɗo henna tawtorede kadi koɓe mbaddi ɗonni ko kadi mboɗo addi kadi koyɗe ɗiɗi ko addude koyngal yewtere meɗen jogoɗen wadde janggo so Allah o jaaɓi ko fate gande kese e pular mboɗo addi kadi koyngal kadi jani hen kadi yidde addande rendo fulɓe ko joli ga ko min jaltini ɗum e koye télé ko adi fof hande télé pulago koko uddiri hande woni koye hello jaɓɓorgo pulago kala garɗo hen ma taw hen télé ɗe so Allah o jaaɓi kadi gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa ne kewɗo hande mamin jaltina e ɗum e nder pulago wiide tan ɗiɗo ñalli ne tiiɗi min no fewi nde wonno ko darorgal ganduɗa hoorema gendi ko wayno wawino plastique yo yusti gati eɗen ndendi tigui nde wonno kala ɗo kawruɗen eɗen jokkodiri endam kala kawɗo kawruɗen eɗen dillena sababuji ganduɗa hoorema eɗen hayso tawi ko wona pinal ni to banggue ngaalu to banggue wallude fuurankoɓe eɗen dental jiwata ɗon dental noon o so wi tan yo yimɓe fof mbaɗa ko goto ko wonɗo gotel mbaɗa hunde taw ko gotum ɗum kadi gasata ɓe juula toon ɓe juula ka ɓe diwa ɓe cora taw ɗo faaɗe fof gotum ɗum noon woni min mi yadani e wiyoɓe en dentani mo yiiɗa wadda e hunde noon wiyata ko tawde fulɓe dentani minen mbatta e hunde fulɓe denti ɗum ɗo holno wiyete setil gonɗiɗo ɗi leyɗele gonɗiɗo ɓenne France ɓe Belgique so wiyama fulɓe dentani no hawni seeɗa wimi yoɓe gacci hoɓɓe kirda fulɓe koko ndenti ko ɗum ɗo woni dental ɗo jaade fof eɗen ndenti kawtal janggoɓe pular fulfulde fedde ɓamtare pular to Mauritanie affaire to Sénégal tabitat pular Belgique France wimi fulɓe ko ɓodde wotere mbaɗi so tawi noon ko ɗum wona dental yoɓe gandam komin dental min ƴeew ko so tawi en mbawi ɗum noon ɗum woni hen damulam eyyi ɗum noon Seydou Sarr ko adi foof ko lawol haɗani e gotol so Allah jaaɓi kadi ko en jokkodiroɓe nde tawno hamin jogui welanme mawɗo e gam jiiɗomo ɗo e dowlaji dentuɗe am kadi hamin jogui sottede e kadi a woni hoorejo pulago poye kom eyyi hamin jogui welanme gam yiiɗomo ɗo e dowlaji dentuɗe am mbima bisimilla ɗo e leydi ndi leydi men ɗum noon musidɗo a jarama onon kadi yillotoɓe lawɓe ko onon tan goni onon goni ɓe min ligga ɗum ko adi foof musidɗo ko oɗo wiyete Demba Nana